yodo hen saha arkiri ando ene yodo kala ko ngamu da barki e wonu ko ngamu da yodo barki chakallu midan do ene ko juuti sotayale hedo rajoji di Allah hada ki rajoji di ni ko ko da be tan ni nyaawu e tan nan ifunna je hinna wanana ta hen kari mayi kari mayi kari sanji no ko di haa tambiya be hay kunna la ko bari Allah inen hindi be hay kunna la ko dan dan Allah no Allah ko ko tan wadde so na yitu de ko ko subhanahu wa ta'ala badan ne ben dawa badan de fay men wana den kan di hen di wana den kan di hen di Allah wadra ne no wadra na ne den kan di hen Allah ko mojjere makko on ko Allah subhanahu wa ta'ala e kare sira gal mak ko wadan ne sunna ne jetti ko Allah subhanahu wa ta'ala e no fonde wana mo to jetti ma na tan no fonde wana do ko Nyawa Allah subhanahu wa ta'ala Yungu dari negeri di dunia ini ya Allah ya Allah Fuku yang darah di akhir ilah jadi sunnah jadi Ewa dihan dan nangal Ujung Rasul Ta'ala ya milian ko Oya apa yang han kuen bawa ko Oya apa yang han Uyur mo yang han kuen bawa ko dan ganti nabi itu tentu akan terawat kehalan ini ini tadi kukir kita hal mudah yang gila depan itu akan arti itu tafsir bahan di yoni itu kita dikone bayi ini kimi ko merta ta soar kiri hamiyatam soar dirani mekam ko ji yo yul mo aya ko non allah ar kiri yan len jatta mo kamba allah subhanahu wa ta'ala len bi alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah bi ni'mati tatimmu salihat njettimo ko ngol Allah subhanahu wa ta'ala ko e moccere mak woni dendangal ko neddo andi yi wadde e moccere timmal ay njetti Allah subhanahu wa ta'ala ko do yettede o in juli en ala makko muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mun ganduda ko sayyid al awwalin wal akhirin kan ko woni ko ko haaji be watti ni den dagal ko jom rabb subhanahu wa ta'ala tagi ko meedi tagde ko ko muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa na yadin sillani masalukum mu'min kanko wuri fof dadi fof kanko wuri fof dadi fof si jomma ko wiimo wonde an daɗɗo o an daɗɗo o so jooɗiɗa yo ñaago Allah yo Allah ɓeydane ganda qul rabbi zidni ilma jomma ɓeydanam gandal wana beydanam ngurdam wana beydanam cellal wana beydanam ngal wana beydanam arsu wana beydanam bisu wana beydanam daraja ala ko ya beydanam gandal rabbi zidni ilma no joma ko wi o wi no bul wi ba jabeera ya rabbi zidni ilma
qala nabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa bari yurmade ni ñu ñu ci no foti yurmade ni ñu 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 meene ba ko torne ni ñu le Allah mo buri mo waru yurmade ni ñu yurmade Allah ile ñu leen ko yurmade ba ko ile ñu leen ko nabi sallallahu alaihi wa sallam wa Allah tan di yurmade ile ñu Allah tan di yurmade ile ñu ko ba aw mo hokami mi tan ñala mo goor o yiti bu goor tan jaagaani ido en hubbi du tan mo dum dan haa yoy de ene ene ido en hu fi ingel mo dum ne muyina en fi bingel mo dum ne muyina la sallallahu alaihi wasallam daari mo haaju ci on daari sahaba be o wi be daari o yete ko be daari o wi mo don tipi o do dem non do hakkile mo ko ne hedde mo o mi te dingel mo ko mi ni te gelo gado e jeni mi ji mi ji bi ala be ga mi ju yaal be o wi alla non yurmende mo do ene yurmende mo ene dadi yurmende gel ko yur yo ko ko hen su de yurmende mo do ni gel mo do yurmende alla do ko dum na holi baaw dum ana holi baaw de isa de walla beddi al bawdi isa de walla bedde yurmede allah e tagore hen ay goto baa ay goto baa tabi no wi wonde ko tagi ko teme der yurmede walla subhanahu wa ta'ala tagi ko teme der yurmede o jippini do hen e leydi e yurmede wotere do ya aduna yo wadde do yurmede wotere wotere ari do o wi ko hen yurmodirten o wi ko hen woni ko nagge walla kucci walla mbabba walla mbewa walla goddum yidata yakkude ɓingel muɗum siftora ko ɓingel mum waɗani suudu koyngal o wi koye nden yurmede woni ko yurmodirten koye nden yurmede woni ko woni ɗo ko fof ko ngannduɗen e koyen ngannda yurmodirte capanɗe jeenayi e jeenayi yurmede ɗe o ɗum ɗon o resi ɗum laakara o wi hankara moftanon tun moftanon tun hankara noon bande men jo oto allah tawɗene nden yurmede oto allah tawɗene nden yurmede yo allah jaɓanen korke men o jaɓana en naafilaji men no arsugindire en أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا ما علمتنا وزدنا علما سبحانه وتعالى نبينا ولقد كما صرفنا من كل فلن في هذا القرآن إن أعطى القرآن للناس ونديهم بدي من كل مثل أكل تنل فنن وكان الإنسان الذي من سنن أكثر شيء كان قري كرهون هاو جدا جد بني آدم قري واو يدو دي قري هاو جد كان قري واو يدو دي كان قري واو هاو جد أي نعم ولقد بينا للناس في هذا القرآن من بيننا لهم بوضع القرآن ووضحنا لهم من ليرني بهم الأمور في خوج وصلناها من كثير منهم من مجل الدتاي كل الفف فهم من مليه الدتاي kono noon ɗum ɗon haɗaani noon yasillu eɓe majje adil haqqi ga goam wo yahruju eɓe jalta an tariqil huda e laawol peewal wo ma haadal bayani wondude ngol ɗo henne leernugol wo haadal forqane wondude ngol ɗo ceernugol ko goonga e fenan haɗaani al insanu neɗɗo kasiran ko heewi ene heewi almujadala to jetti
والمخاصمه الدوبيات والمعارضه في ارداد للهجون دغوغ بالباطل افنان الا من هدى الله سبحانه وتعالى فيون يلوتنها وبصره الله كل طريق النجاه لا والمعنى تدق اخرج امام احمد عن علي بن ابي طالب رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم طرقه فاطمه طرقهم فجينهم وفاطمه كما هي فاطمه بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلا جمل فقالوا في الا تصليان انهم كم فاطمه بدون جولان فقلت يا رسول الله من بيي ايمن الله صلى الله عليه وسلم انما انفسنا بيد الله بالتالي مني من هجوم الله فاذا شاء صحاجي كم الله أن يبعثنا لأمة زمن بعثنا أمة زمن فانصرف وفي الذي حين قلت ذلك ثم نبي مؤمني كما صلى الله عليه وسلم للادنا فندنا فاطمة يا نبي بمين دوري للادنا فندنا بوانا كما نجولين علي يبي مؤمنا يا رسول الله في تالي من دي من هجوم الله وعلى تمنى في تالي من دي سيدي أرتي سيدي نام هجوم أرتي للرسول صلى الله عليه وسلم فكري لو ان الله صلى الله عليه وسلم فكري ينون ان الله صلى الله عليه وسلم ينوينا ولم يلجا الي شيئا وبهي هون ان الله جابني هي هون الله جابني كم فادي ثم سمعته انني نون الله صلى الله عليه وسلم يقول لي يضرب فخذه ويقول جمعوا أمي كم هنا صلى الله عليه وسلم وكان الإنسان أكثر شيء جدلا بني آدم نوبه جد نوبه هجة نوبه هجة نمتن يوم القيامة سيجبر سبحانه وتعالى أن جاك ما نتغور محاج جاك جو وجاك تمغل تمغل حالة kuy dara ne wi rek mi ni no fundo wi amin nañ koy ngal ngal wi mi yehi tun jungo ngo wi ko min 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 golli golle kuy dara ne wala tuba ba be gede de non ko haa ko non ko min wadi malege teddo ba ngi nyaamo wi min windi teddo ba ngi nano mo wi dira tawa non na kedd bangi nan o wi min windi kedd bangi nyaamo wi mido tawa Allah wi ko min yellitino hen fof andi fof te humpiti fof te suurimo banno so tay dem ngel ngel daccano ma tan dem ngel ngel fo goom ngel mana ya ñun jubla nagal ene waawi mana ya ñun halde mana ya ñun kon gocci dal سبحانه وتعالى وبي وما منع الناس فرق عليهم بأن يؤمنوا بمؤمن إذ جاءهم الهدى من صيف والأرامة ويستغفروا بإمس وربه الجامة إلا سونا أن تأتيهم لأرسيمة سنة الأولين الأول أجيب آت أجيب فعلى ريوتنا أجيب سونا ريوتنا مبي أو يأتيهم العذاب ولا لتغرير بقبل أن كتب مبي وما نرسل المرسلين من نرد سنولاد إلا سونا مبشرين بمير سنواب ونجب الله ومنذرين بمشير سنواب سليم ويجادل الذين إن أيوه ما إن يستنير بير أي بأن دون كفروا يزب الله بيب يستنير بالباطل يشمت إبن قد شمت إبن جد نريد ملا إبن أيوه ملا إبن ديوه قوان ليضحكوا به الحق حبن ديوه لهم قوان واتخذوا بجوكتهم آياتي دليل الله يتنموا القرآن ويقوموا تبتنوا النبابكم وما أنذروا يقوم باجر ديهنكم فهو بننجلهم هزوا بجلكت فهو جلكت ما نقولكم بننجلهم أي نعم يا جماعة سبحانه وتعالى ومن ظلم على كلب الرطوانج من افترى والكفيد على الله يا الله
mimman zukkira e on baajoraado fi ayati rabbihi e ayati jomma on baajoraado alqur'an fa a'rada anha ukurni dum wa nasiya o yejjidi ma qaddama rabbihim non dum yadahu jungo mako e golle fande inna minan ja'alna min badi ala qulubihim firdam ba akinatan umbode min badi en tippode an yafqahu hunde be pamata ko be kalante ko gila e biltinede ha yertinede wa fi adani min badi nufihi waqran birwi min badi nufihi birwi asalan kabiyon so tawi joni mana nande en do wada akler seren kalde den nandina pourtant no fidi nan do kono ala ko birwi kabiyon hadi en nan eh allah min badi nufihi birwi eh dirani be nanata fa halide dum woni ko firtana wadon don woni ko firtata kuma allah nanni nanata allah nanni nanata mo nannani ko nafar dum ko so ene haale wonata koy birwi noppi di wonata koy dirde wonata fa halide wa yantaruhum sa'anu tibi ammadil huda fa de fewal falan yahtabu bi fewada e fewal le idan hunur sa'abdun hakalaha wa rabbuka al-ghafuru bi jawmi wa kabru wa kaduj do rahmat kan goni jundun gam yurmen wala bi aatihum so jeegini yibbe be bi man kasabu ko be fagginto ko e golle gonde la ajjala lahum al-azab mawyatin tunna bil eftede man jaati fono hadda ga allah karani ay wallahu maw'idun ibi jogi fodore lan yajidu bi najata min dunihi gande dal fodore mawilan ma'na ya jeni yo yo waxan dal ay na allah wi sami jalana ma mi waday modon haadi haada jalana ma waday mon haadi haada dan ngene ne khalis ala de ko gosto diral woni e khalis ala de wonno ko gosto diral ada yidi nyebbe ada jogi gawri jetta nyebbe ma de jaha jogi yakko ada yidi kosam ada jogi gawri jaha jetta gawri ma ni jaha cippo ya kosam ko kayri kadi jutirta nebam ko gawri ndi kadi hono noon woni dendangal ko jiɗɗa sodde ko hen cotta e so tawi noon ko goɓetete jogiko jogiko haaji haaɗa e barde e tati haaji haaɗa e barde e tati haadi haada woni ando gawri ma ndi haadi ɗo ko ɗon ko ɗon ko ko ɓetanɗuɗa ko haada an ko ngannduɗa ko ɗo haadi ɗo ko ɓetanduɗa e ko jiɗɗa ko ko noon haada ɗo ɗum woni haadi haada ɗo ɗum haadi ɗo ko ɗum ɗum ɗo haada ɗum woni haadi haada e barja noon woni horde gawri e kore ɗiɗi kosam horde gawri kore ɗiɗi kosam ɗum woni barje walla kore ɗiɗi gawri horde kosam ɗum woni barje wiyete barje eyi tati noon koko ngannduɗaa ko hono muɗum tati tottetaɗa ɗum woni tati woni alqur'ani mbima pullo bonɗone haande cippal tati pullo bonɗone haande cippal tati e horde ɓeydaari e horde musiba e horde hakka musiba wana ɓe mbiya pullo bonɗone haande hen ene woodi cippal kat
cippal kata ne wodi e kata ko taw ko samne heewi taw ko samne heewi ko heewi da sa ami cippude ko sam non mi biima ko adi mi cippata ko sam da ko ma yo jona ne ba ma cuuta ne ba mi cippata ko sam Allah sobe jolama be chance ko rede horde jowri horde khalis gido woni kera rahman be nani yalla woni jere ru hebi hande jimmu dal sani hay horde jowri horde khalis gido ta yo horde jowri be mawni nat ko nande ya mawnata kon hujja mabbe ko lodo khalis fatta ta sai gono mer kanis fatta kanis defata ko ma san sewna o kon hujja mabbe ko lodo kanis fatta ta o kon ngadi kam ene fatta nyande dalgal dari ene kan ene fata kanis haji ni jiddi tan e kullu arhul allah labbin golle ma holko addi hen cippal kala sada suuta neɓa ma mi sippuma sa suutata acci mi sippata pourquoi allah jarano sore o yiɗi ɗum woni ko mbiyaten enen joni ko yinde gagale nen commerçant mon ɓe ɗo ɗum woni mbiyaten gagale ko ɗum woni ko mbiyaten gagale aɗa jogui caabune ɗe jahata donkaɗo yo jaaha walla piti pouwir donkaɗo yo yaaha walla mew donkaɗo yo yaaha mbiya wonde kala mana e yo maaro ne saɗi walla diwli ne saɗi mbiya kala mana ya joni coɗɗo kilo maaro a soodat mana ya joni sabunde kala coɗɗo kilo maaro a soodat diwli yo sabunde kala coɗɗo litre diwli a soodat piti pouwir saɗi yiɗi sa yiɗa sayni ɓeddoyo ɗum wiyete gagale manan ɗum wiyete walla humpour ɗum wiyete gagale gagale noon ɗum wiyete to kasa wiyete to cippal kasa eyyi naam ya jama eyyi ko allah woni pewnowo allah wi lam yaakuduhum so jegguiɗum ɓewa kasabu koɓe fajjitto ko la ajala lahum alazaba ma la yajdantuɓe lebɓe bal lahu mawidu ne ɓe jogui fodore lan yajjidu min dunihi ɓe dañata gamuɗo mawɗilane yo joni yo mbaglirgal mbaytorgal wa tilkal qura ay ɗeƴa guure ahlaknahum min kalkiɓe lamma zalamu nde ɓe jetti allah lamma zalamu nde ɓe jetti allah wa ja'alna min badi kay li muhlikihim halkede mabɓe nde min mbaɗi ɗum maw'idan min mbaɗani ɗum randew min mbaɗani ɗum fodore nde ɓe kalkede subhanahu wa ta'ala en haaltana en ɗo en no munata e moussa taftiraɓe ɓe keewi wiide ko Moussa e tafsiru so Allah makko hewɓe alqouran Moussa e tafsiru so tawani hirdo eyyi o hinndima o hinndima wa yuma il qalat muhammad jangtoni yimɓe ma ɓe tuma nde wi Moussa Moussa li fatahu e sagata makko tuma nde Moussa wi sagata mum eyyi kissa o ma en kalɗum faali ne jangge tan ƴiyal ngal inchallah beele sen jangge ƴiyal ngal e mboɗa leerde
ahlul salatu wa taslim omo wadanno conference o wadi deba namde senegal goddo mo Musa hanne woni dabbe dow leydi en kanko Musa non o jeewi bayta amalla e dow leydi ndi hanne ko dari hen ko kanko goto halata yalla kanko de o wi mi Allah wi ma ala artir jungo jabbere ma yaaji artir jungo jabbere ma yaaji eh naam sale jeewo mi wona da fa ko di dingira sa yal di dingira lay gor yeewo la Musa mi di jogi matu dam goto wana annibe wana nela sika ko tan o bi da ko on to woni aduna le o wi sayidi morbe ma o wi no ko re dam o wi mo yew libu ma tan bada dum e yo jew chof ma tan bada dum fiiri chaha chof ma tan ha adum tan bada hen ro Jawna ma feo tan bada e jige ma njoboda jahande kee da fada nyaama e kee da fada nyaama ya kala do natu da yide limu muta nando mu jiro to da wada nda ne natu da yide limu mu ho mu jiro to da wada nda yo sai yimo ma ko na haru awade han sab safar ko ha sab o ma ya hatan o ma nyaama ha kan ko e fatama kan ko sa gata mo doftu nodo mo sa gata doftu nodo mo e be jahay be nyaama hen be jahay be nyaama hen habi ngari yo habi ngari mayu mo do wadi hukitaaji do mayu mo do wadi hukitaaji do go ummi to go ummi gar go ummi ga hen de kawr eh hawri tirde maaji wer mo mo e haa go mo do kawr do go en sedi est ce mo sa na den liya parce que wa ma je de kawr wer mo e haa go mo do tan sen bi ko ala do ko do ni kawr joni nan Musa ayi kanoe surga modu ebe tanki ɓe jiitan wimmo haayde ene e fongo maawe he ɓe kokkini ɓe naade wimmo haayde he ene wuli eɓe tanki toonde ɓuuɓi no feewi henndu maawe wona ala mabɓe tan Musa lili ɗaani o Musa lili ɗaani ɗo to ben feƴƴene ɓe ummo e maawe he tan ene ene yana e nder ɗum ɗo hen ene yana e wimmo hen tan haa baali ndiwi tan naate fañe he nde baali ɗe naate fañe hee tan limmi mumɗi fafal fafal tan naate ndiyam nana ya eyi kanko surgol ɗaanake mo ɗaa Musa fini tan e laawi o enen ko yen kiri yen kiri waaji no faanden faaña en kiri en kiri to faade toon en woni umuɗo umuɗo no Musa hargini woni tan o yejji haalandi Musa o welni fañe men ɓe njeehi haa ɓe mboɓɗoy tan Allah nele maɓɓe arɓe mbiyeteeɓe heege o tan Musa wi wonde ar siiɗo ɗigi gaɓe muɓi celel ɗo henne kam ɗe yo ngottude so Allah nende ene yo ngaldan ngal en jiɓi hen sabde o wi Musa mi haalan sama ay to fotude ɗen to to peccuɗen nangi to to lelino ɗen ɗo we liimu ngu fokkitiɗe i lawol muɗum tan naate maawi he soyo soyo tan hay fof ji i ko tokan faade o wiyaama ko tukan faade ɗotude ene ke ƴetti noon ɓe nutti ɓe ngari haɓe ƴettiiɗo ɓe umminoɗo tan
Musa anda no salmini fe Musa anda haydan manata dar salama ko tan mandaraani mun o wiyani mo jaata o wiyani dum goliyan san Musa ma min de aduna mi hojam ko hollo jaadan be laa jengi na mi faala jengi ma ko taw ko peewal ay Musa haali bi Musa nela ko yim te golle mum bu ñem sinte o nela fe hay goto golle mum ñem sinte ko Musa nam limu ko nani lu o jaabi Musa nana mi rewa taaye maata al artam jaaden bele ala jangina mi fa Allah jangin ma ko taw ko feewa o yimo ko daa daa mi ko non mi ala won ko jaabi ko ndar tam gumi ala bi ni ala fan tawni yogi mi ko woni nanje dum nanñu de yimbe feewna dum wona goto o wi jonno min horno an awa won diama ne muñi o ala ko wi o yima ala timani al mudum Musa bin on zadi ko o wima ayo dal yalmu an ma won dal mun ay almu do baba won o wi min ne horo jamira mi ko mi anda ma tawam non zadi bi ko mi mun tan ko ko do ko katta mi ko yo ko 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 mi fo do dikay ma dikay ba o wi Musa kol no muñi tay kan kol fon muñi tay kan o wi ma taw ko Allah jabi ko muñi o wi sar bi dadi ga fayda no ko kala ko jida ni do wono nam do ni hala no ko fitu o wi dum gadi di hama ko kidi ni be woni ko ga ga na ma wi jono ko e yo ko ko ma be tacce ma yo woni buddo yaade wuro mo fayu en jole Allah na tan kessa pul be gare haa e hakkunde maa be tan o yi ciyar non jogi la ayo jammere muɗum tan feccita laa fuy tan ndiyam mi car o yi Musa sef wute ma ranga dar cukkel ɗo ko addu noon ɗo gen sanga namre a bonni laa no jana jiɗɗa ko yolde wonɓe hen ɓe jooni yuli lana hakkunde maayo ɓe juɗɗaɓe yimɓe may o mi wiya noma an wonani mel mum wiya noma yonani mel mum o yimmone yimi yejjin woto jaggiram ko jejjinni annene woto man gondigal meɗen ngal kamdigal sa wi wonde mi yejjita goto tan e nanngiraɓe ɗum ɓe gondigal meɗen yo Musa sata hatte ko kiɗem jeyi ɓe naate wuro heeɗo ko kidem jaatana soyni cuɓule ne yahatano koni cuɓule gelana ha jiɗi ha daaɗo wendi o yemmoni a wari fitta ru bakkotinani tewana ene waɗi foti wat a addi hunde bonde sharia ɗe omi wiyanoma a wawa wondudeam mi wiyanoma gondigu meɗen fewata o yemmoni somi namditimama e mul tan kadi ceeɗo tan a dañi gan toon kadi ko seeɗi ɗen kala nde naamditi ma min ɓe ngol enquête de mbaɗe gaɗa ɗumde e yo ɗaccita so ɗu wontome sa wuɗo tan gonkadi ne jiyaa tan kadi kamen ciyata ɓe naati wuro tan eɓe mbiya wonde mana yaajeni koɗono yiiloɗo waali koɗono yiiloɗo waali koɗono yiiloɗo waali ɓe mbiya ɗon sara kulle ɓe mbiyaten daga mi sida ɓe mbiya ɗon sara kulle mbiyaten daga mi sida ya jama ɓe caliɓe hay gooto ɓe dañani hippinta maɗoɗon mbiyano yo jaato ɓe jeyi ko ɓe keɓi toon ɓe jooɗi Musa ne lemo tan ha yiiɗon maadi ne yiiɗi yande huɓer maadi tan yiiɗi yande nde weeti tan o wi Musa ƴogoy Musa ƴogoy tan o wi cukalel ɗo ɗum ngel jiɓɓo jiɓɓo ɓakkel cukalel ngel jiɓ jiɓɓo ɓakkel tan mana yaajeno
tan do gonti maso o maati ko era na afi o sabbi fidu na wi tem o wi so do so di o yeso di mo am bonu to bonu o wi je o jonde ngel sa yidi nam do da bi jopti fayri en jippina mama be be cali jippinde joni hay en pewne ni ko be ma do hen ma do ha gedde sen jola ma nam do mi jop o wi don non fecci den bom bom men o wi don ko fecci den bom bom men an kadi ne woni ndawra rammi mi rawra ni ciirti mami haala de non ko ndum kuda mum ti ko ko mami haala so tay ko lanaka ko miskine bi dino jeydum ko ko gum do ko bof eh lanaka woni resource mabbe dendakal mana ya bi arsuk mabbe ko la da yewu jonnon to cagal maayo ho lamdo non ton go sai sai so yi tan lanaka ala illa hebta jonnon batme makka yalla bela lamdo wani jedda ka be keddo e lanaba suma tan ibn no o yi cugal ngel non mo koy baama ko juur be dido gumbi be Allah ti cugal ngel winda yesu mudum cefragal ti hakki gibbol mabbe e cugal ngel so cugal ngel mo ngi nodda te faade ke bragal jonno mi ittama do mbele e be jibina ko buri mo mujjude e ko buri mo labde e ko buri mo wonde juuldu e ko buri mo fewu bil Allah no wasti fudo o wi maaji ndi jeydum ko al yatimi be jidu ba mabbe ko majju kono wuro ngo ko kaccoreɓe meɓe ngoni hen baaba waɗa ɗaccaniɓe jawdi ha heewi jawdi ndi noon alaamo hooli e wuro he resdude ɗum eyi e guuroni humere he ko hen o waasi o umbi toon jawdi ndi nde umbi toon jawdi ndi kanko o yiisi ko ko adiɗe humere ɗe yanata mataw ɓe mawni ɓe mbaawi kamɓe ɓamtande koye maɓɓe huɓeere maɓɓe e on sahaa so ɓe ngesa fonɗoma maɓɓe maɓe taw toon jawdi maɓɓe ɓi o wi ko mbanmi ko fof noon alaa hen ko mbanɓe yewroono de alaa alaa ko mbanɓe hakkillam de alaa ko yewroore rabbe fof ko yewroore ɗum noon woni facciro ka mbawa munji ko on gesa jomiraa subhanahu wa taala haalda نعم سبحانه وتعالى ويوند قال موسى ثمن موسى ميلي فتاه ينسكت مكو لا أبره ينشير سائد الجهة حتى أبلغ حمية ومجمع البحرين أيها حول ترد ما جديد أو أمضي والذي يحوق فليل لجون فلما بلغ هذه من جسنا مجمع يدرن ترد بينهما كل ما جديد nasiya bi jittiti ɗoon walla ɓe ngoffi ɗoon huuta huma liingu maɓɓe fattahada liingu ngu jogi fi sabilahu laawol muɗum fil bahari e maayo he sarafan e yaadu falamma jawasa nde ɓe jawtunoo ɗoon nde ɓe ɓennunoo ɗoon faala li fataawo ɗonkongu muusa o wi wonde maana sagata makko itina gada ana addanen bottaari meeɗen laqal laqiina ko gongade en keɓii min safarina e ɗanngal meeɗen haa zangal ɗoona saban tampere koni en tampi قال سكت أو بهم أرأيت أرسى بها مرمى إذا أوينا ثم تفقد ثم فوقد إلى الصخرة فادي حائره فإني نمي نسيت الحوت من يجد ليمو وما أنصانيه يجد نانم ليمون إلا الشيطان سونا إبليس وشيطان لم يجد منهم أن أذكرهن أيو لكبرنا منهم فاتخذ ليمو جهدهم سبيله لا والمول في البحر e maami he ajaban e kaawis liingu ñaamite nongu tan fuftide maano ya joni e yo wuurtay hay maayo ɗum ko kaawis ala muusa wim dalika no ɗum ɗon ko kalɗa ko ma kulɗa ko laatinuɗe nabke eɗen ɗaɓɓa ko ɗum ɗum woni ko ndartana fartaddaɓe wuttiti ala aasarihima e batte maɓɓe ɓe ɗeftetene koye mosaɓa sosana yaadu fa wajadaɓe tawi abdan maccuɗo min ibadina e jiyaɓe amen aataynahu on min tottii ɗum rahmatan ibnu meeɗe min inndinaa ɗo amen ɗo wa allamnahu min nganndinimo min laddunnaa ɗo amen ɗo ilman ganndal ɗum ɗo noon
oto henna wa allam lahum min ladunna ilman jitu haje de l'islam ko wi wonde hokkama ilmu ludde ilmu ladde ilmu ludde wala ilmu ladde woni gandal ngal e yo cheikh Moussa woro ko non gandal ngal cheikh Moussa woro ko non khuda gandal ngal herno jangadi ngal jiddo haaje de fofu yo wonde man ayo de do wa kala mo jangani qur'an jangani sunna non so lowa ma lowede ko cayta yagale bandi yagal mo lowede kala mo jangani qur'an sunna sanani lowa ma bi mo lowa ko bandi yagal o wawa lowede ko mo la bandi yagal tanu ko so lowede ko muhammad lowede sallallahu alaihi wasallam kono de na ta de jangi yiddo fo ji sali de na ta de jangi yiddo fo ji sali o en ko jibril tayi ko fay haare he de jangi ma tan ko bit ha mo tabbi o tabbi yergi mo wi ma iqra jangu o mi sa tan mi tawani tawrat ta jangi mo fedi han nani bo mi gol ko won ko hoddo dem ko ganna ko ma tam hanen jeggi mo kadi ham ha ko buri musle ba aji ko wati mo toni mo iqra jang o mi me na jwada de yeso tiya mo hakki mo wi hakki ti mi hora mo ma sala mo sala o hakki ti mi hora o wati mo toni wi mo jang o wi addo jang mi gora wono ara وَيُمَنِ اقْرَأْ بِاسْمِ رَبِّكَ الَّذِي خَلَقَ الْإِنسَانَ مِنْ عَلَقٍ اقْرَأْ وَرَبُّكَ الْأَكْرَمُ الَّذِي عَلَّمَ بِالْقَلَمِ عَلَّمَ الْإِنسَانَ مَا لَمْ يَعْلَمْ كوبينو منار كوما جيو يان نانا يا تانوي شوراي دي تي بغادو اسكالا بوناي ما بيجي تي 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 فوتي تانو تاوي خديجه اني يوم دو بوال لمن دي بيدن او فاينل سو يتي دو مي دولي دو فك خديجه يي وانا ني وارتلان ام ارسل نو فر وانا ني وارتلان اي خديجه فك تي نو فر وي مو كو هما او يزملوني زملوني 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 دسروني دسروني دسريني دسريني زملوني دسريني suddam murnam suddam murnam suddam murnam ya hukum ta suddam murnam ni wat gi man suddam murnam dawal na sene to huli sa tayni ma tan sen dini samal to le li to sen to suddam to sen ko taw na mo hay ko taw ko no tan en jamu ya ayyuhal mutaffir qum fa anzir وربك فكبر وثيابك فطهر والرجس فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر يهلاو ويبني ارتي خديت ارغان ارغان خديت وين مين وان كو تيميتو مين دا مين دا جوغو حاجه مين دا ربي دا هاغو جوغو حاجه يارب يارب حاجه o ikalla wudi weyi eno ko wudi eno ko weyi kaaji ala ko ma to bala tan kaaji wala wannon kaaji ni jogi do kaaji kaaji ni jogi do kaaji yo wotu ni kusa o yi wannon ala jokka endam ada farta fot ada walla mo wawa jayyaado mo teyaani ada wada jungo ma da yende imo teyaa ko di dira ko ko ana ana mutlaq oy won ko jibi ko faama oy besi ko atta mi na ko faama yo ko ni to warta dum no
ayo bi bapanya no arminu man on jangi no jatti gedi jangi tawrat jangi ji kan nay bi no na gel hawa ti bi de li gel ko bi de benar zan ba de li di balle ko dum ta o wi mo hero bi mi ñew o wi hajjan o muhammad ibn abdullah mo wi koy o wi mo ñi daa waalani mo waalani wala ka tawi ko barakata leeli no tan gari hamti ak ñu joodi ba di daa daayi daayi ko haalati bi ma anta nabiyyu hadhihi al-umma an woni anni bi bolto liñu ay barakata halani ko andi an woni anni bi an woni nela bolto liñu e daw ko welano ndaw ko welano hande taw ko mi chobuji taw mi wana jalaali ganduda mana ya jul jartiya sayman ali jalaali jartiya ganduda hendu wewi to mana de proje hanke de natti de jadi nangu haamin gon go chobuji mi mawni da ema haa nyande jal sintuda wuro bonde mi ya dayma mamma mi jaltina wuro go ko yidi o fisikal kala gando do ko gando da ko yimbe mudu yimbe be ganyu jaltini wuro an gaw gombi yewene xafal de muhammad sallallahu alaihi wasallam na ci jappi ban yaray ko bi xafal nay jangi dubi nogas jangi dubi nogas te bi yimi diplom ni fuddi yel diplom al yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan jangi dubi nogas te fuddi yel diplom an fina subhanahu wa ta'ala wa ra'a wa ta'ala wa ja'a nadam gido burdo yuma ko chattaro gido burdo yuma ko chattaro Musa alayhi wa sallam bin ahlu salatu wa taslim ay joni non ay wajada bi tawi abdul majid min ibadina jiyaba min ay atainahu min gaddani dum rahmatan min men min indina da men do walla na min gaddini mum min ladun da men do elman gandal ay en gaddini mo gandal ay al muhimma gandal makko gal xankan ko kudar wana na fawa tabi na fara ko gandal nim ci yo nim ci ten gal wana nim ci ten ha anna bab mu'jiza gede dum ci de windere de yo de be totte de be wada dum den don gede wana den gede tagat nim be gumbi ala lima nagal ko Allah wedd do dum berde ni yadi mumde ko gumde kono dum ko hujja wanande ma ala yadi ni hefere hujja wanande hefere wa amma no ko nande dum don ko arsa e juude sa sa yebe ko dum don wiete ko ngori ngori mo Allah wadanta gañu melena dañe jangude dum so jekki dum faara dum to faari dum do handa hen on muri muri gele yaade do may yaade do may ta fanono mana dum bayda wana musa bayda wana musa andi bi goddo la rokan dum
ko Musa tan dañno du e yimbe mum anne bi goddo meeda dum de jonno o so ari mbira wa ko mudun ya haydo ma weeda ndara dum leppala ngande o sheytaani ma wul do sheytaani ma wul do to joni maana ya joni yo fukkita maana ya duniya do hen e dakhal eyo enen jolbe o do jo ado en to taw kam ko fayno yaa edo gede fop so tawi mojjo wadi dum biyendo eski so bondo wadi dum biyendo mor dum do bunta dum do bunta na سبحانه وتعالى قال له موسى موسى بهم هل أتبعك على التسامير وإيمان ألا أن تعلمني ملال جنجل من ما علمت فجنجل ناكو رسلاً إفتيابل دفع فيابل من أيها الذي مخيوك فيابلون فألو بمجنة فلا أعلم أن تستطيع جمراني حتى لمن يوم تجي أن صبرنا دمجيك ومبنى منكم سببينكم بدأ بكوك ويالك شريعة آم في شريعة ميدا عالبا kanko ko badal ko ko yati shari'a ti musa ko shari'a to mi fayal tong susa yal no mi musa ko digal beden sa le musa bil way mun o mi musa wa kayfa tasbiru hono munirta ala ma lam tuhit kafirta bihi mun kubran galla hono munirta ga anda ستجدني ما تبغي إن شاء الله الله حاج الصابر منكم منج ولا أعطي لك أمرا بوافة ما هي في أقوال هي درجة وافة هي هون وافة كلام بيد أو كلام أنا مكتبكم وافة قال أوي ما فين استبعت من سار ميا فلا تطعل وهلا من شيء كهون جنبني حتى أوجز همي أوجز لك ونندم منه ذكرًا خبار مولم كمجر منهم وديهم بالوالهون بيان هو بنون ورمولي الله أنه فانت لقى بفكري حتى إذا ركباها مجل في السفينة إلان خرقها وثفيش إلان كاكم كمانا خدر قال موسى أخرقتها على السياك كاد والآن لتغلقها جوالا أهلها أيو جلنا بلان هبه لقد جئت عدي شيئا هون إمرا موند نفيل عدي خبر مول قالوا بما لما كلمة ببيان إن كان عالا تستيع حتى انتما يقول جاء صبرا كبار من ويقول من يجد قال لا تأخذني بما نصيب ورجاكرا في جد جميل ولا تؤهقني وتزفر min amri e gondigal meden he usran ko satti ko mi baba yata Allah wi fam sala ta ko kit hatta idha lam yahmi kawri gulaman tubil gulil fa qatalahu sharmu aw wari tubil gul qala ka mu sawi aqatalta nafsan bi tawrat bi tan zakiyya sallam dum ko ko dinan fi ghairi nafsin tay kada rabana in mari fitan laqad jita bi shay'an hun nukran anyande shay'an قال أوهم على من قل لك بثم بيانما إنك نعال لن تستطيع جغراني حتى دمعي ونجام صبرا سوار منه مدن مكور قال أوهم سألتك سمين آمن كماما عن شيء كاهون بعدها تكر نجل ونعمل فلا تصاحبني هنكدن سيارتي أمور جمون ديان بل بلغت أي تيم من لدني غمد وعزرا هنكدن أي أهدين كنتم بشير دل آيام سوافي لدائك أهدين كنتم بشير دل آيام سوافي لدائك أين اللي فضل قام فكيت حتى إذا أتياها من غير أهل القرية من يبورو استطعما إلا أرتدون نيامد وتلي المود والهرتني المود والصاني المود بدا أرتدون دون بدا أرتدي أهلها يبورو فأبو بيدون تلي أن يضيفوا ممان دي أيو جبدا تبي كل مكان دنبو أمك فما جذاب سبيدون جدارا ما دي يريد ما دي نموي أن ينقص لنه أيو هلتا ما جندي نيدي يندي فأقامهم كم في كرن ودرن ما جندي قال موسى لو شئت ساحة جدي
لسخرت ما أشق عليهم بأجرا يبني أنك لسا يبني ماما بأيه وإلى جريب فإن سلام الله من أمي بجلو قلقا قالوا يوم هذا فراق بيني وبيني ثم دونه من شير من الحق المعنى سأنبئك من بحبر من بتعبيل يفجر ما لم تصدق حسنا عليه سوء الصبر المجد ما من حبر نفون وما من فرق من فيه تنفو هذا وإما عم السفينة تستطيف لانك فكانت تجيل لانك لمساكينك مسكينات يعملون بنغلما في البحر أمامها أنا جمنوها نكبها نفنيام وعرفت جن منهم من أنعيبها نقيب نجمي لانك أي أيب أو نوتكم كي هو لمكو نواني فعلا أيب أو نوتكم كي هو لمكو نواني فعلا وكان قوي بين الله كمان وانا الله بي معي بين الله وانا كم قوي بين الله وانا الله بين الله كم قوي بس كم قوي في جنب ما قوي بين الله وين جن منون أي بين الله كمان وكان من إلى الله وأذن من أي بين الله كمان وكان الله ما وراءهم إلى تشغل من بدون تشغل ما يبين سون ما يقول لهم تونيو يأخذ إلى هبل كل سفينة كلا لا نك على إلا غصبا ودرم نسوناليس سوى هيك ولا نقول وأما الغلام سطيف جبل الغلام قلنا فكان الذي ما أبواه جنا بما كن المؤمنين فقوم من بأله فخشينا من يوم كل نون أن يرهقهما نوهب سنسلك مجدد غيانا e bewre wo kufra ne kefera e sabbe no min jidiri moni wa aradana min jidi an yubaddilahuma rabbuhuma ne waston tobe jom mabbe khairan ko buri mujjid min ho e tubelel ngel zakatan laba wa aqraba tawakkun muri battade be dum man jokkere elda wa amma al-jidan tadayhuma ayyuma tadayhu tadayhuma jidi وكان ما الذي جئ من غلامين فجبنا من المرء يتيمين على الاثنين في المدينة في مره وكان هنا من الاسماء الذي كان تنقل لهما ولم تلك ما هي وكان ابوهما لازم بام بن صالحا فمت فاراد ربك جوامي جنون ان يبلغان من يسرها شكرهما شمسها كالمل ويستخرجا لجلسنا كنزهما كالمل رحمه من بيرمين من ربك امرت اجوامي وما فعله من كل لان دون ان امريكا فيها كم سن من جلاب البلد ذلك لهم دون ان تعجلوا ونفجروا ما لم تصدق حسنا عليه موت مستقرا لك. لكن مجر بابا مجر جنات ان رانا بيبقى جود من شكل فلان جد مجر بابا moccere jinnaaji ene reena jawdi sukaabe muɗum cakkal ɗum noon ñaagoɗen allah moƴƴu ñaagoɗen allah moƴƴu so wonaa ɗum aɗa fatboa dagiindi jawdi dagiindi aɗa renndina aɗa yaltina heen hakke allah e hakke jiyaaɓe allah e hakke enɗam ma e hakke miskineeɓe hakke fawiɗo hen fof aɗa yaltina jawdi hen jawdi ndi idi ɓeydo wannoon jawdi sono nafti e ɓeydo sono yaltine hakkeji ɓeydo te sono yaltine hakkeji kadi rentoto musiba yanataki jooni noon a yaltata ɗo yaatu ɓiɓɓe maɗa ƴetti jawdi ndi ene laaɓata ɗumen wannoon a liggoriɗani kono laaɓi kamine ƴettinde ndi laaɓi eyyi ɗum ndima noon no ngannduɗa saɗa faggotan faggortoɗa ko yo heew no gertogel tofisel wiyatani kala kala ko yo eyi alhalalu ma halla filiyen dagi tan ko ƴetti jungo ma kala ko mbawɗa heɓdan dagi woni ko arɓe tan koka wawa wadde lijata ɗum tatat ndendina ɗum ɗo kaɓɓa ɗum ɗo adrindenana haɓɓa adrindenan haɓɓa ha kaɓɓeɗa aɗa haɓɓa toon ha kaɓɓeɗa okilaje ha arda ɗum sukaɓe ma sa ɗaldi ɗum sukaɓe ɓe kanum enen naftiranano
ko an liggino ayi hilal ma da ci dimdo jom en bi fa billahi la fi gina fa bi day fi gina boy man deggana ni fa bi tera deggana ni fa bi day da fakra da fakra
biko non woni hoore wa an abi suhayb qala suila ali radhiyallahu ta'ala an suila ayu ali nabna an zil qarnayn ka zil qarnayn wa qala wi kana abdan wa mahdud nasihan lillah la man ta'allabi fa nasahu alladhi la yumrid da aqamu hunu di be mako ila allah fa da allah fa darabu bi fimu ay darabu bi fimu ala qarni e yo e allah do ma ma do mai fa ahyahu allah wa allah mutri fa da aqamu hunu di be mako ila allah fa da allah fa darabu bi fimu ala qarni e allah do ma ma do mai wa summiya inni la zukarni wa yuqalu inni innahu nakantu innama summiya zukarni inni la zukarni annahu balagha al-mashariqa wal-magharibi min haythu lam yasbal al-qarn ash-shams ay wa yaqul na me kam ko yehi funa ngi hinan wa ri hana nani ngi fuda to wa ri hana nani ngi mutal ay dum woni galla di di anal Allah bi'an. En julna nagum Allah sifa makum. Allawina min al-makanna lahum min tukimu fi min zalika al-ardi liyya. Uraka ma fi min tarihi liyya. Qawil tuwil mufu ya hak tuwil mufu wala. Uji bo wala. Uji bo ya. Allah wa rasuluhu. الذي فرسب عوري سبب السبب حتى إذا بلغ حويس مغرب الثمس فرناجي جي متزم وجدها وفيناجي جي تغرب إن مدى في أين يستعون لهمئة الملد ووجد وتبئ وإنها قوما ينجد قلنا من بيما يأسر قرنين هما سر قرنين إما أن تؤذب ما ألفت وإما أن تتخذ فيهم ولا جسائم بحسنة eyo lempo jata e mabbe mo jeri yo jata jomu be choto halu ikam zul karnay amma man zalaba satayku on ton fa sawfa nu'adhibuhu arma min liftun thumma yuraddu risurtina ila rabbi fa de jomako fa yu'adhibuhu jomako eyo lefta ma azaban liftun kunan bande wa amma man amana satayku on dum in wa'ala salihin kullu majd فله جزاء الحسنى ومجبي يبدمانا جون لمتئل وسنقول له من ينبيم في أمرنا إفيا فمنها يسر النواري ما من نون ومن شتنا الدم سبحانه وتعالى ثم استبع له سببا ما لا الأول حتى إذا بلغ هويته مطلع الشمس فنعني يفوده نانو يانو فرنعي موده wani do jonda nangi gi fuda wajada ma sai nangi gi tatri wi gi fuda ala qawmin yimbe lam naj'al lahum min badanan min duniha ga nangi sitran e yo sutra e be ma hata be mata kubeji be mata chaleji be mata killi sai ala kam be nangi gi ay hunde be mata samana ya jom fani hadna bi nas allawi kadhalika kunni non وقد أحطنا من فيه بما لديه كون المبتو كبرا خبار حدثنا من يقول تونكو كوية تونكو هم فانمي قال بهم في منهم جاء كان ففتو يتو يدو ريدو فو على بي من جاني فو على أهم من مجد صلى الله وسلم وبارك على نبي رسول محمد وآله وسلم أجل إن شاء الله أجل إن شاء الله Ya Allah la ta'a jaman an jaman bi ya Allah ana nahyan nabi ganbatni mumuri de bede mustaq in ruwa ni matubu de trikta raj'u hayati mun gadu da mali an tabla sirat ya ko yasuwi ayo journalistan de e won be don maala ya joni ni ko raj'u de ko en jetti men goni ko men ya Allah ana ranana in ruwa ni ma en charbini share de mere ان شاء الله يغفر من الدين يغفر من الله ان شاء الله يغفر من الدنيا ومن الدنيا هذا والسلام عليكم ورحمه الله